kosam ko yam kullu ya sagal wala ko kosam birda kala be fa yari sula ngey terfal gal dari o mandi la ko woni ko hawto am jaram on jaram haldo noy modon Amadou Hamadi Diaji Diawja am jaram on jaram addi telo ko fulbe gaddanno fof ena gaddi kasambira dam na gaddi kaadam na gaddi dumunaji batton haqillaji modon onon wonbe gabbo wonbe kongo wonbe France wonbe Angola tino don hen kucci don gayenaga wonbe Cameroun bandirabe gandudo mbawi jeede Nigeria bandirabe fodo mbawi jeede der Fulabo hande Nouakchott woni capital ful dum non batton haqillaji ebe ndoni ko itta ko watta ko fullo fof nani itta ko watta kana aynani iwata non ko billedi koynoji ndaji ndompila kadoji gatti nyawde to guro fullo wi'ama ko ni billedi koyno ndaji ndompila so di jofi sa willidi koyno so di ndaji ndompila anani gasoji ley anani gala jambere ko tuddi laabi ko gala jambere li laabi anani be mbido ko rewbe rimbe resobe rewbe bandumen yalla dutto mbalay bowal be mbiba ko rewbe be gala sakaji be gala meddaji nyali ko jeedu nyalla wal dum woni nay Allah jarama